بالله من الشيطان الرجيم والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يذرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنها سورة النحل إندرنها يا الله عز وجل بيت والله يعلم ما تسرون وما تعلنون الله عز وجل ولمن أتي آيامي الذي وإن تودوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم ولن بيبي آدم تريدون لمتن liman masalan nema jomira on wi'a on liman nemaji noy Allah wala ni mon nema jomira bo do mon do dudi masino fota on limadi on fota on hetadi inna Allah andu jomira la ghafurun wallahi wa yafu rahimun okinotoro wallahu jomira yala mo do andi matu suruna ko on nyukinta on sirrata o matu dina be kon wangita pat fotana jomira subhanahu wa ta'ala alladhiya wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun bende on rewata be rewata gain Allahu azza wa jalla masalan onon ufrani be jawmira subhanahu wa ta'ala be rewata min dunillahi kuluti jawmira subhanahu wa ta'ala la yakhluquna shay'an be tagay hunde no famdiri pat wa hum yakhluquna kambe do be tagabe
e kam Allahu azza wa jalla holli ɓiɓɓe adama to ɓeɗo rewa hunde feere ko luti Allahu azza wa jalla ɗum dewal may ɗo dewal may ngal wala ha ngal feɗi ngam kamɓe may ɗo wala ko ɓe tagata ko ɗumejum masalan goɗɗo sey ɗeggal wari dani ngal wi rewan ngal ɗeggal may ngal tagay hoore magal ngal anda bo waɗa rewa ngal kala ko a hoosi pat masalan a hoosan goɗɗo symbol goɗɗum feere masalan a waɗi Allahu azza wa jalla ko a rewata ko luti Allahu azza wa jalla wat ɗum keliman lawal sala Allahu azza wa jalla wi ɓen ɓe on toɗata ko luti Allahu azza wa jalla ɓe tagay hunde node famɗiri pat sakkonta ɓeɗo ma ɓe henana rewego o hum yuflaguna kamɓe ma ɓe taga ɗum goɗɗo hoosa hayre o siha masalan o yore on hayre nde tagade nde anda bo ɓi adamajo ɗo rewa nde kayima nde tagay hoore mare kala ko ɓi adamajo rewata ko luti Allahu azza wa jalla pat hunde may ɗo nde tagade Allah o tagi nde eno noon bo kamɓe may ɓe hoore o hum yuflaguna kamɓe ɗo ɓe tagade amwatun gayru ahya Allah wi ɓeɗo rewa kuje baɗɗe ɗe wala yonki kuje ɓe rewata ɗo kuje baɗɗe ɗe wala yonki wa ma yashuruna ayyana yubasuna kuje wo andande on Allah ummiti takle nden kam ɓurna pat ngam ɓiɓɓe adama ɗo rewa himɓe yake feere yimɓe ɗo rewa pucci ɗo rewa baaɗi ɗo rewa dabbaji ko andi pat ɓurna pat yimɓe ɗo rewa jonta kam amma ɓeɗo pat ɓurna pat dewetel mi yake zaman annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wari tawi e ferɓe ato ɗo kamɓe ka ɓurna pat labbi on ɓe sehano ɓe rewa kañum Allah wi amwatun gayru ahya labbiɗo ɗi baɗɗi ɗi wala yonki wa ma yashuruna ayyana yubasun enen noon bo ɗi anda nde dargal warata nden kam ilahukum ilahun wahid deweteɗo mon ɗo ɗum deweteɗo goto Allahu azza wa jalla wi deweteɗo mon ɗo onon julɓe ɗo ɗum deweteɗo goto ngam tana julɓe ɓeɗo mari reweteɓe ɗon ɗuɗɓe masalan ɓe wiya Allah en tato ɓe wiya wa qalat yahudu Uzayru ibnullah yahuda en mbino Uzayru ɓinguel Allah wa qalat almasihu ibnullah yimɓe nasara bo qalat nasara almasihu ibnullah kamɓe ɓe wi annabi Isa o ɓinguel Allah yahude ma ɓe tagi ha nder yahude ɓe wino wayni ka ɗum ɓinguel Allah kanko ni kamɓe on nde o ɓinguel Allah ɗo enen kañ wassa enen ɓe nahnu abnaullahi wa hibba'uhu minen ɗo minini wonete ɓikkon Allah e minen bo Allah may ɓuri yiɗugo enen noon nasara bo banni ɓe wi almasih annabi Isa alayhi salam ɓe o ɓinguel Allahu azza wa jalla nden ka enen julɓe en wi Allah wi onon julɓe ka deweteɗo goto kañum ko haɓata pat suratul ikhlas qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kañum arta jengigo ɓinguel ma habde o dursa suulangol fenata dursugo dursa qul huwa Allahu ahad a yecca o mana magol bo qul wi huwa Allah kanko woni Allah deweteɗo mo tagle panno fata ha hajeji mum kanko ɗo goto mo tagle pan rewata ɗo goto Allahu samad Allah ɗo kanko tan tagle pan nufata be hajeji mum oɗo yiɗi ɓinguel oɗo yiɗi jawdi o bo yiɗi hisugo o bo yiɗi heɓugo kala ko wani pat Allah tan tagle pan nufata ha hajeji mum lam yalid walam yulad Allah ɗo o dañay o dañaka o wala baba o wala dada o wala ɓinguel o wala sobajo wala ko ɗume lam yalid walam yulad o dañay o dañaka walam yakul lahu kufuwan ahad Allah may ɗo wala yeru wala nandu ko petel to a awi ɗo a ɓinguel mako ɗo a ɓinguel ma ɗo fami banni ɗo yande feere to waɗi tawi ɓe wimani Allah laari image ma kono tagi ɓiɓɓe adama o wiya ɗum fewre kono ga o tawi no o wi Allah ka nandayi biye komojo nayi to goɗɗo wala tawhid kujeji feere hakkille ma ko jaɓan ɓe wiyamani Allah laari image ma ko tagi goɗɗo fewre bana mare kana ɗon goɗɗo may o ɓalejo na o danejo na o jaune jo na o boɗejo na o mojo eɗo gasa ma ko wayi gasa kalte feere feere gasa ɗon dane ha ɗon golden ɗon wala kalce je wala gasa feere to ɗon yobba feere boɗo forti jat wala ko wala nde ka no ɗay ɗo to ɓi adamajo a watini ɓinguel maɗo na fuɗɗat famugo ɗum fewre kono amma tawa ɓinguel ni ha mawna bani nga o anda mana gol wallahu ahad ko watta moɗo jaɓugo wi asti ɓi adamajo wandu na o jaɓan nga o yata o hollemo dina sare maɓɓe nden kam Allahu azza wa jalla wi deweteɗo mon ono julɓe kam o deweteɗo goto fallazina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum munkira Allah wi himɓe on ɓe nuɗe darngal ɗon ɓe nuɗe l'akhirah ɗo ɓerɗe maɓɓe ɗo yankiri kala ko annabi waddi pat bandama wiigo Allah tan deweteɗo ɗo ɓerɗe maɓɓe ɗo yankiri bandi ɗo ɓerɗe maɓɓe jaɓata ɓe nuɗe darngal pat ɓerɗe maɓɓe ɗo yankiri haala Allah tan feere ma ko deweteɗo ɗo ngam himɓe Quraysh Allah nani annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe ɗo walla ɓe ɓuri temetati be gelle muskila maɓɓe ɗume de annabijo waɗo na wattu kamɓe kan na ko annabijo ɓe Allah tan deweteɗo ɗo ɓuri ɓe hakkilo ɓe wino a jaala al aliyata ilahan wahidan inna zala shanu ujab
o wartira Allah e mi mari Allah mo tumnata iyende feere mo riskinta yimɓe feere mo waɗata roɓe reeda feere mo watta debbo daña jam feere mo isnata yimɓe feere mo watta aawe fuɗa feere ɗo pat ɗi ɓe wartira Allah may ɗo Allah ji ɗo pat warta wirga warta Allah goto tan o heyana ɗum pat hunde kaye feere masin ɗo on salori ɓe faamugo kamɓe ka ɓe yani o kaye wala no Allah feere maako ni o jerata duniya ɗum ɗo fu maaro kon a yayi nde Allah majjini hakkille maɓɓe ɓe hima ɓe juttini kañumne ka Allah wi onon julɓe kam dewte man goto ɓe nduɗe dargal bo ɓere maɓɓe ɗo yankiri dargal ɗo ɓe yankiri dargal ɓe yankiri bo ha fayin kala ko nelaɓe waddi pat wa hum mustakbiruna kamɓe ɗo ɓe mawnitiɓe wato mawnitare ɗo ɗum salugo gonga be yewugo takle enen te ɗon haala mawnitare ɓurna pat mawnitade je gotel en hosata en wiya goɗɗo ɗume o yewugo takle moɗo yiya o ɓuri takle pat ɗo kañum woni mawnitare alhaali bo mawnitare e islam ka kuje noyi ɗiɗi salugo gonga be ɗume be yewugo takle mangol mayi salugo gonga ayca goɗɗo gonga o wiya mi jaɓata ƴetta masalan bana ke en wolwi en mbini o Allah tagi ɓi adamajo min sarsari min hamal masnun Allah tagi ɓi adamajo le joni Allah tagirimo goɗɗo feere ma kay science wiyam ni o min kam asli ɓi adamajo ɗum wandu on wandu may ndu jinggi évolution ji waɗi machine ndu fuɗɗi waɗi ni daga ndu umman ndu jooɗa ha ndu umman ndu dara ha ndu ummi ndu wartida ka ndu darticir nayi ɗo ɗo mawnitare to goɗɗo sali gonga may ɗo o wi kan ko jaɓanan science o wudinan ko Allahu azza jalla wi no inde mako mawnitare Allahu azza wa jalla ha tafsiro ɗo wiya wal aliyatu lati yabudu al mushrikun labbi ɗi hefe ɓe rewata ɗo la tahluqu shay'an labbi may tagata hunde no nde famɗiri pat wa in sabura ko hunde may no nde famɗiri pat wala labbi on tagata hunde fa hiya makhluqatun sana al kufaru bi aydihim ɗum labbi on ɗum tagale on hefe ɓe waɗi ɗum be juuɗe maɓɓe fa kayfa yabuduna no ɓe rewirta ɗum masalan a tawa jaman men jottata goɗɗo feere lawru mako ɗum halagare mako surtout kalago feere jaskoni ɓe yejjita ɓe yaha ɓe winda inde ginnaji jamaji ɓe inda be karfeje je arabia je ɓoyima ɗo ɓe winda wawi isnen talata ɗo wata bo ka chiffre ji maɗe hokka inde moy inde ginnawa ɗum lawru mako ɗo wati ha ɗumen ha hondu mako ɓe juuɗo mari kalaga ma nawɗe yakona jaskoni malla bo halagare maɗe ɓe mawnina nde ɓe maɓɓita nde ɓe wata hunde feere seɓe ɓe suuɗa ɓe waɗa lawru feere hata ɓe inda projet feere ɓe watana oɗo macida be lawru mako andi labbi may ɗi ɗuuɗi machine halagare watti ɗume lawru goɗɗo feere bo ɗo waɗi ɗume goɗɗo feere bo waɗi chenema gonga feere lawru mako goɗɗo feere mari Allah reno en labbi may ɗi ɗuuɗi machine qualité maji feere feere ɓi adamajo kam kanko kam te ɗo wa haala labbi zaman annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe wa haala labbi ɗo Allahu azza wa jalla holli min labbi ɗo kala lawru pat an waɗi ɗum masalan moy waɗi ɗo chiffre ma waɗi takki ɗo na goɗɗo waɗi mana inde ginnaji hawre ma composé ma wi je protection ɗo je renata ma ɗo moy waɗi ɗum ɓi adamajo e mo tappi halagare may ɗum ɓi adamajo e mo windima bindi feere je watta halagare feere mangani ɓe aɗani ɓe sokka bindi feere ɓe aɗa ha timmere feere famarde ni ɓe sokka toon ɓe suuda mo waɗinma ɗum ɗum ɓi adamajo nden kam Allahu azza wa jalla wi nden kam kamɓe tagi labbi ɗo ɓawɗo bo ɓe rewan labbi goo noy ɓe rewirta hunde on ko ɓe waɗi be juuɗe maɓɓe hum jamia jamadat Allah wi labbi ɗo ɗi fu maji ɗo ɗum kuje on ɗe wolwata ɗe matata la hayata fiyan genan wala hamaje wala tashuru bil waqti allazi yaqasu Allahu fihi iba abidiha e non bo labbi goo ɗi anda nde on Allah ummitintata rewoɓe ɗi may wa hiya mahum ɗiɗon wondi be maɓɓe li yurqa bihim fi jamia fi nnari yawma al qiyama ngam ɗume labbi may be rewoɓe ɗi pat Allah sakkina ɓe ha jahannama ɓe fu maɓɓe yande dangal haqqan ilahukum almustahiqu wahdahu lil ibadati huwa Allahu al ilahu al wahidu al ahad deweteɗo mon onon julɓe mo henani rewego feere maako mo henani dewal kanko wiyete Allah deweteɗo al ilahu al wahidu al ahad deweteɗo goto feere maako kanko tan deweteɗo ko luti Allah wala deweteɗum kamɓe wiyata la ilaha illallah bimana la mabuda bi haqqin illallah baygo la ilaha illallah deweteɗo ɓe gonga wala se Allah ngam ko arewi hunde feere gonga ka batu hunde may henanayi rewego an tan suklore ma rewide amma hunde may ka henanayi ɗume rewego ni ka wala deweteɗo ɓe gonga se Allahu azza wa jal fallazina la yuminuna bil basi qulubuhum jahidatun wahdaniyatahu subhanahu wa ta'ala himɓe on ɓe ɗuɗɗinayi dargal ɓe ɗuɗɗinayi ummugal ɓerɗe maɓɓe ɗo ɗe ɗo yankiri gotimmako jawmirawo subhanahu wa ta'ala ɓe wi Allah tan wonata feere mako ɗo ɓe jaɓata kala mo ɗuɗɗinayi dargal pat o ɗuɗɗinta Allah tan goto
onon itabi adama je to o maydo Allah may ummitina mo Allah may nisna mo aljanna Allah wadana mo kaza kaza en wi li adami khawfi min iqabihi ko wadi be yankirta ngoti mako jawmirawo subhanahu wa ta'ala e ko wadi be salata de wallahu azza wa jalla maydo ngabe hulata yangada Allah may kanyum bunna pare ferwi annabi jo waddu dargal may Allah may nasina min jahannama min lara to dum gonga wadu kaza to dum gonga wadu kaza nga ko wadi o do yankiri dargal ngam kanyum wadi hulata yangada Allah kanyum be mato do da Allah do andi to hulata Allahu azza wa jalla na be hulata Allah na ko to go do andi Allah hulan Allahu azza wa jalla to ay godo hulta Allah ando anda Allahu azza wa jalla fa hum mutakabbiruna an qabulil haqqi kambe be mo woni sibe jabata gonga wato do on sifa be de dargal sarago gonga da do sifa himbe na sobe jahannam kayon goddo mawni sido ko judo to mawni to jabata gonga do mar sifa de me sifa na sobe me jahannam be sarago ma ko gonga wal ingiyaji law be sali be jabata kambe do kanko Allahu azza wa jalla benu ine en wi dargal lo be mabbe do yankiri ngoti makko jawmirawo subhanahu wa ta'ala ko wadi diade min khawfi min gabi ngam hulugo mabbe so inde hulugo mabbe yangada Allahu azza wa jalla fa mutakabbiruna qabuli haqi wa ibadatillahi wa daw kambe be mawniti be sari jabugo gonga be jamantane laabe e rewgo Allah fere mum dirrabe jotta masalan bahamen do himbe jur abiye be banni woni ha sunna sahi ka banni annabi juliri masala yow masa abiye godo annabi sallallahu alaihi wasallam mere o jula wona ngay berde mako o wiya makay mi jabatama o jamde be mo dibbo wayne ayte mo dubina aytay arti mo jango gona artay atay fannuji di o tayna atay o do jula yo fi jude mako mi mo fan hami maya nende may takabbur gonga ga ko ha moyjo ajaban ko ha shaitan ko ha kefero ajori banini wakade kefere be darna jurude be la jula wiya mo jabata mi yata nga kefero cemna awala nona nayi nika to ayido ajabani mo ajabani mo ajaban gonga ka ko ha mojo mochima amma hande be gonga do mari category sai to godo to dubi kaza o jabante sai to bo himbe kaza en sai da ni mo andala o jabante la gonga ka gonga tan jinta masalan bana bigo hadithul annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallu qabla al-maghrib kana fi salasati ma sha annabi joyi nafi daga julay mangariba annabi sallallahu alaihi wasallam didi kala fi salasati ma sha annabi joyi tabal moydi mbar jari on ummata nafa na bani hadithul sahina atawa te kapade jo fere te kametala wala ko te ka gare on amenda dara do hola nafila do annabi jo nafila je wala daraja ha islam asam sunna je wala daraja ngali man sha annabi mu fottini dum on nan do wayi hala juta ka o mawi manda hadisu ma annabi moyni mbar jari on banni annabi jo kabi annabi umri go o didi pat o loro wi wala daraja annabi jo umri bo didi repeating gadu men gam ha tabbitina hokam taakid sembidina hala mai tata biya no afamai boddum on famai boddum o bi nafi daga julay magariba nafe daga julay magariba ha moyni mbar jari taxi pat abiya dum wala daraja goddo mi do waja jurude bam nyanga mi do jodi o bi no sunna je wala daraja ko petal amma ta derko do ukkinani way wiya nafa wala bodani go jimma ko hawri ma adu walda be mabbe nan subhanallah do pat ndo ya istighbar mawnitare on goddo to be ecci ma gonga mu fi hadisi mo bino to a wari zaman annabi sallallahu alaihi wasallam atay to mu anda wari tay be nasi juluji annabi sallallahu alaihi wasallam o tamma be juli manga bagadume ngam nafobe o danga ko pi o bodo wala ni o bodo sujji o bodo bangta o bodo subhanallah to pat goddo wara wiya ma watta ko wadi bo to a fudi go o lara mo dibbo makko may be pat hawro do o fuda limtigo andi waynana ona fina mayna ona fay andi waynana ona fay andi waynana o limtana maybe kaza o wiya ma to anta hata ibri mo wiya mayde wayne poti jangi na de o jangi na ko o wi ma do kadum sahina dum sahay do on do istighbar hande hadi be fam go sunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam be biya be da sunna nabi jo bani annabi jo wadiri annabi sallallahu alaihi wasallam masala jalsatul istiraha masala do masala jalsatul istiraha annabi sallallahu alaihi wasallam nde wari o juli sallu kama ra'aytumuni usalli juli banan lare men juli ra juljam de fumare amma jalsatul istiraha mo jonde may do modi be daga be wadi inde mare ni be jonde je fofturu watto godo somi on jodata de to godo nayi on dume jodata de toredu mako mawni on dume to godo tekki masino to sujudi o soman o joda sedda la hawla wala quwwata illa billah
julde pat annabi sallallahu alaihi wasallam juule bana no yimɓe juulira annabi jo banni juuliri amma ɓe wiyama kay waɗata yimɓe feere ma jone ma nde wañama yimɓe feere ma nde sunna yimɓe feere ma seete goɗɗo may ɗume o tekkima sino on o jota hiɗum jone de malla bo to o somi ha sudere ma kono wonata o jooɗa fofta seɗa to sudere je goɗɗo somata ummata jooɗa ɗo malla bo to o naywi derken ka tata jooɗa jone ɗo c'est moyen sena en woodi julde ɗo je annabi joɗo jenne ɓe derken woodi hande to a jooɗi desa siraɗo subhanallah ha julude feere to ali subhanallah ɓe wiyama baale nangima ɗume a ɓeddi julde na ɓeddugo yake a ɓamtata ɗo allahu akbar wala to no a ɓamta a juuɗa tan alors a umma allahu akbar yake ma ummata allahu akbar banni wari a sunna banni annabiji juuliri de kan ka ɗume hujjama mbiɗo juulira banni annabiji juuliri annabiji juuli bo juule bana no laare mbiɗo juulira timmayna ɗo bo ɓe wadda modiɓe mo andi pat ɓe wadda ha duniyaro moy waɗi ni ɓe wiyama ɓedde sarha modiɓe indema jesatu siraha julde ɗume fofturu to a somi on a jota jone men malla bo to a naywi ɓe annabi ɓe feere a sarha feere ɓeɗo wilo ol waka ɓe windata ko yadata sam ɓe annabi joni nde o naywi ɗo sallllahu alih wa sallam o tekki masine kañum to o suuji ɗo to ummiɗo so o jooɗo fof wala umma ɗo pat salugo gonga an ka ko woni dow ma kañum ɓe tan ma yimɓe asalafu saleh Allah waɗi nder maɓɓe kamɓe ka to ɓe nani annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi hunde ɓe waɗande annabijo haɗi hunde ɓe deyta nde hande ɓe ɗa jango gonga be hujja bo ɗume ɗum mawnitare tan to a fuɗɗini ɓe yama kay a andi modi bo waynana a andi moyna andi ustad waynana na andi o jangi kana na andi o tawi ɗo fannuji na andi fasaha mako nanda ko wi gonga tan alhaqqu haqqan yuttaba gonga tan hani ɗume henani ɓi adama tokka haala mawntare on e ngolwi ɗo pat koye ngolwi o yimɓe nangata ɓerde banni annabi sallah sallam juuliri ɓeyama ɗume hujjari men ɓeyama wala defte malikiya annabi jo ɓamsi juuɗe babal noyi ɓe ɓamtata ɓeyama kaye takbir to iram tan a ɓamtanta juuɗe a metta ɓamta feere ko nandi banni ko waɗi ɓe may jaɓata ɗo ɓawo on ɓi adamajo warima nda hadisewol ha ngol woni ngol ɗo saahi fama aleyka ila ittiba wala ko duma sei tokkugo hadisol may ko a ƴamata an kam sahinangol sahay to ngol sahini an ka ɗume a reɓiran allah ɓe magol tan yittada masala mbaygo a mayi hala akhira maɗo a naafi qabla al maghrib ɓe ƴamma ko waɗi a nafa mi tawi annabi sallah sallam umrore annabi joni mi tokki annabijo umrinde tati ha tataɓe ummo yiɗi mbar jaari kañum waɗi miɗo nafa hay sanala kana hisara an bo to a nafay goo a harmini hoorema mbar jaari nane ɓuuray duuɓi sappo sali ɗaw to ɓe seetindi ɓe darni alhamdulillah cinta ɗo be yimɓe fuɗɗi famugo sunna may ɗo alhamdulillahi rabbil alamin allah tabutin ɗum ngam feere goɗɗo umma derkejo ɗo umma nafa feere darnde to liman hami hen o nafirta kadi mi daɗi so darde ɗiɗi dan alhamdulillah o timmina o nanga ɗume i natayna o timmina watto tata e ko ɗume mbar jaari nafila ɗum nafa e masine dina allahu azza wa jal kono alhamdulillah hande to ɓe seetina julɗe pat alhamdulillah je ɓurna julɗe pat ɓe jooɗani minti 4 na hayru waɗina e nane no bannino ha wuro ɗo duuɓi sappo sali na banni ha wuro ɗo na bannina alhamdulillah to ɓe andi gonga ɗo nga hutinira to ɓe andi gonga ɗumen nga huta yimɓe jaɓanna jaɓata yimɓe jaɓetena jaɓatama na halama yimɓe jaɓetena jaɓatama nani wala no a waddata sunna annabi sallallahu alaihi wasallam a yiɗi a yettita sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yimɓe jaɓɓama kam waɗana waɗata tasbi hasbunallah wa ni'mal wakil temere mbiɗkiye ɗo jooɗi rena o jaɓat dow men an ɓi goɗɗo sunna min annabi sallallahu alaihi wasallam wi to liman wi assalamu aleykum wa rahmatullah o jaɓɓototo be ko mojo mi tasbata jamna mi joɗana mi jotta biɗaji mayɗo ɗi ɗuuɗi masine wallahi sai mi abda haramna ko ɗon to annabi sallallahu alaihi wasallam haaɗi hunde tata en waɗa to annabi jo umri hunde bo ɗume en waɗa jota biɗa feere ɓe wangini ɓe winona annabi sallallahu alaihi wasallam kana haaɗi liman on waɗugo do'a yota ka sey liman ko o laara goɗɗo feere onto do'a o ɓanta to a wiyamo kañum ɗo bo ɗo boccama to annabi jo haɗi kadi annabi jo a to no wiyata deftere ndere ɓe haɗi kadi o biɗam min wangini je gawdere ha to bo sunna tarkiya on annabi jo nde waɗay ɗo mi waɗata kanji bo sunna ɗo annabi jo waɗi hunde ma ɗum sunna on waɗete ɗum sunna ko annabi jo ɗay wo ɗum sunna on annabi jo waɗay ɗum mi waɗata tan woni biɗa on tan mi watta juɗuɗe feete ɓe jooɗi ɓe simmin ɗo ɓe ɗorina sey to ɗume waɗi ɓe dawe ummata
te be timmin seto di man be ofno tire fu mabbe lawbe ummata dume do pat en do wahala mawnitare do hada himbe to ko gonga mawnitare do derdabe salugo gonga be yawgo takle Allah azza wa jalla ne kay holli men dum mawnitare sifatu moyen tana julbe Allah azza wa jalla la jarama anna Allah ya'lamu ma yusiruna ma yulinu Allah wi be gonga andi Allah azza wa jalla do andi dede ko nyukinta on fu modon wa ma yuluna be kon wangita fu modon Allah do andi ko be wangita Allah do andi ko me nyukinta Allah do andi innahu la yuhibbul mustakbirin Allah wol wiata be mari sifa mawnitare Allah ida mawnitobe imbe marta sifa mawnitare do Allah wala haaje mabbe Allah ida tabe en vi ko ni mawnitare ko jere didi yawgo takle Allah e dume e salugo gonga goddo wi ama gonga abi ami jabata Allah wi ne kadume wala be gonga Allah bangide do o randi de ko be sirrata e ko be wanginta Allah bangide do o ida mawnitobe wa zaqila madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin tabi yami hefer be do masalan de be jawmira mon jippini ha qur'an qalu asatirul awwalin ndefu mare dum pewe artinobe tan be dum pewe dum tali alladhi be mabbe wigo e wiata banni may do li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari allazina yadilluna alladhi ngam be eftan hakke mabbe timmudu dum yande dargal hakke je be sali jaban go annabo en be wi qur'an me dum pewe artinobe enen non alladhi be tammi eftugo fewre wonde fere bo be gedde ben be majjini ko lutti andal gedde mabbe be eftan e gedde be majjini kaybe tama goddon harki goddo masala kala ko wadi geddal me padal mari dum pourcentage ma haton masala bi kabila be habil bikkon nabi adam alayhi salam mum bari goddo dume goto bari goto na banina mum bari goddo par hakke may tawan barado do hadargal kayen to a ekiti goddo geddal le wedi Allah be geddal me padal mari bardiari adu mari bardiari geddal may hakke geddal may wiata masala bana wi go jaman jotaro be telephone ma active ya ko active ta bada yembe goddo de fere ko Allah harmini ko Allah yida o de fere masalan diddu din jance kala de o yaadu mi yeso pande o laari bada mari hakkinde o yaadu mi yeso pande bum ar mari hakke kanyon hande ka en biito goddo maayi gedde mako mayji mako dume wadi sunna alke nanon goddo ka o maaya kude mako bodde on do warano tawmo o yebani goddo qur'an o yebani goddo wazu o yebani goddo masal nasae nasiya conseil goddo fere ko laara dina ko nafata bi adamajo do bude goddo may laari yaari mi yeso pande barje may do tama danga kanyon de dabe ko moy yeesin sunna nabi sallallahu alaihi wasallam sunna maayi ha himbe o do mari barjaari sunna may yeesin sunna may e barjaari mo tokki mo sunna may hadargal ida masala baji do demon e be setini wala mum matanafa o me anafi be laake be telbe be furle be ona be nela modi be o hafatide may makko do payata ma sare telbe timme acha abi Allah mi acata yaha bani go godde fere yande fere godde fere tokka mo tokki anu yeesin sunna may mari barjaari may afere maroni inna ibrahima kana umma tatalaru an ajurude pat mi fere am do ka semti masin semtay mi yesin sunna moy sunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakaza to goddo fere yakti ma bada mani barjari may haddargal de o nafi pat ada mani barjari gamoy fudde sunna ma jurude may kay mu'minin ka pat ko bata pat habda wada yesin sunnaji annabi sallallahu alaihi wasallam maydi do beedi himbe andare himbe andani be hutinir go be maji amma ngam wayne wadata wayne bam yana yami fere na ko gotel na fere awadi duniya fere ma anasal kabre ma fere ma be yami tala ko ma fere ma goddo kam dede ko a andi do a andi sahani ma ha annabi sallallahu alaihi wasallam wadaido dimun hujja ma ne dargal abi baydi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yaqulu in tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum annabi jowi himbe to be dati be yidi Allah mo tagibe be tokka man annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tokkugo modo na tokka mo hakkuje fere ko lebanta gure men be do kuje fere bo lebanta zamanu to afudi wolugo be ma hikma godo ka semara hikma ibe hikma ha buro men ka warti yumtigo gonga be anda gonga sala hutinirgo be men be gonga al hikma godo mara masalan laabi do tokkirta masalan ko ni hikma ka masalan godon saka nange odon der nange odo woni citi babi awajar mona
hikma kam aya sare atama wayne da kaza yace mu walla bo jirude atama wace a anda woni hikma do wato anda labi da tokkata a famtina goddo labi mai do o faman no buri hanugo jotta masana bana wigo goddon o mayrama be jodi ha fofo wari abi adol hala nangardam hala ngiwam hala moy awajande wajuma yadina se goddo mara hikma do tokkugo lawol no annabi sallallahu alaihi wasallam laabi o tokki o tinir dina an ba tokka laabi may ulu la sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan ayoni hala wala be hikma to emi to kan hikma wuro do e to kata gonga dargal e ga se to be wowi bodo fere yebe julurde min do mo ya akhi allah fodi ma hukuma julurde habdu wa sunna nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam o ustaz nabe jawal banni bodo ka se mara hikma hande duubi sappo oɗon waaway sunna ha ton nawtaman allah kam allah yaman mo yangela mi hokkay ma julurde mi hokkima ardungal na ko waɗi a away sunna annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ton ko waɗi a hollay himɓe sunna annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam ko waɗi a hollay ɓe dina allah na woy bana jawab o jooɗa kanko waɗi mi tata yimɓe ɓerna wato ko wurta batata e ɓorta mo ton kam sunna mi ɓortima kana wala halas na amayan bo to allah ardirima ha baballo holluɓe sunna ha magal holluɓe ɗo ɓe julirta no annabi juliri no annabi nangiri no annabi joɗi kaza kaza ngam ɓe to ɓe andar ɓe tokkata to ɓe andi bo ɓe hutitan yimɓe ayata ɗo ɓurna pat ɗum mari haaji gonga ɓe ɓay ɓe wollata ɓe kono bani amma be inde ɗo en yukkina haala ɗume sunna tokkatake be inde ɗume goɗɗo mara hikima mara hikima o tanma ɗum fulfulde on futema allahu azza wa jal nden ka wi ɓeɗo ɗo ɓe mawni ɓe majjini ɓe salini jaɓan gonelaɓe ɓe wi qur'an ɗum asatirul awwalin kamɓe ɗo allahu azza wa jalla warjan ɓe dedei mbar jaari dedei ko ɓe majji ɗo ɓe sali jaɓan gonelaɓe ɗo wigo maɓɓe ɗume asatirul awwalin wa min awsari lazina yajudunahum e noon bo be hakke ɓen ɓe majjini ɗum ɗo timmuju ɗum yande dargal ɓeɗo mari hakkeji noon hakkeji ɗiɗi allah wi liyahmilu awsaram kamilatan yawma alqiyama wa min awsari lazina yajuduna bi ghayri ilm ala sa'a ma yazirun finnanu andu ɗum ko ɓe eftata may ɗo halli masin ɓe efta hakke maɓɓe be hakke ɓe majjini hakkeji may ɗuɗana ɓe ɗuɗantaɓe ɗuɗanan ɓe tafsir o ɗo wiya haqqan anna allaha azza wa jalla yalamu ma yukhfuna min aqaida wa aqwalin wa afal allah bangiɗo ɗo andi dedi ko hefe ɓe jukkinta ha aqidaji bonnuɗi e konguɗi bonnuɗi e kuuɗe bonnuɗe wa ma yusirrunahu min be ko ɓe wangita nder maji pat allah ka ɗo andi wa sayjazihim ala zalika allah bangiɗo ɓe tami warjugo ɓe dow bolwa ɗum ɗo dow aqidaji bonnuɗi dow kuuɗe bonnuɗe dow ɗume konguɗi bonnuɗi innahu azza wa jalla la yuhibbul mustakbirina an ibadatihi allah bangiɗo ɗo o yiɗa mawnitoɓe acca rewugo mo wala inqiyaji law ɓeɗo wango mo allahu azza wa jalla wa sayjazihim ala zalika allah bangiɗo tami warjugo ɓe dow bolwa ɗum ɗo wa jasuila haula al mushrikun to nini ɓen hawranoɓe jawmira subhanahu wa taala ɓe ƴami ɓe amma nuzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam dede ko jippinama dow annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam qalu kaziban wa zuran ɓe wiya ɗume ɗum fewre tan fewre satunde mata illa bi qisasi sabiqina wa batilihim annabijo wala ko waddi qissaji artinoɓe ɓe pewe maɓɓe on o hoosi o tokki wato fewi pewe o tokki pewe ɗume banane laaɓe artinoɓe fewata ɓe wi bandiɗo ga ɗumen ga ha ɓe majjina ɗume himɓe allah wi satakunu aqibatuhum watta maɓɓe tan mirattugo an yahmilu asamahum kamilatan yawma alqiyama ɓe eftan geddal maɓɓe ɗo timmudugal yande dalgal wigo maɓɓe ɗo qur'an ɗo ɗum fewe annabijo bo fewowo ɓe wiya bandiɗo ga ɓe ha ɓe majjina himɓe bo allah wi la yufan lahum minha shay wala ko allah yafata ɓe a gedde maɓɓe ɗo koppetel ngay mayri be keferaku wa yahmilu min asami allazina kazabu alayhim be efta bo hakkeji ɓen ɓe fewi ɗum jaɓani ɓe ko waɗi ɓe fewata yimɓe ɓe wiya qur'an ɗum fewe de yuɓɓi ɗum mani islam ngam ɓe detina yimɓe ɗumen islam min gayri naksin min asamim allah wi ko usataɓe hakkeji maɓɓe hakkeji ɓiyago ɗo mari hakkeji mum allah hoosa hakkeji ɓiyago pat lura watata ɓe bana ta holli goɗɗo hayru je waɗi pat allah may hokkita iri may allah usatamo ɗumen mbar jari ma kanko bo ala qabuha ma yahmilunahu min asam allah wi hallide de ko ɓe eftata go hakkeji ne ka holli men ɓi adama to majjini goɗɗo mo majjini may ɗo oɗo mari hakke mako kanko je o majji may ɗo oɗo mari hakke bo je o majjini goɗɗo yande dangal ɗum usata ko beydel dongle may ɗuɗanan ɓe masin kañum allah wi ala sa ma yasiru hallide de ko ɓe eftata go geddeji kan makara allazina min qablihim allah wi haqiqa ɓen artinoɓe islama ɗo ɓe waɗi pewje dow annabo en
ko ni pe jere bare dabare kalli nga hatos ka halka annabo en mai nga timmina dina mai pewje mai tokki ha hande dangal hande do ni amen do ni pewje bare ta be sunna si Allah ni biya wayne wini wayne wini wayne wadi ni wayne wadi subhanallah bal isalo déclaration fere bari ben mi wadi déclaration a julurde do be mi déclaration a julurde do yowni am galdo droite à gauche be dekni ni am mefti no am tek iran be min de julurde do mi watani suba la wata be anda be tamma min kam gumma daga ba men ga julurde timina nayna kanyu san yo wada jame be ne déclaration be déclaration ko da ko déclarer subhanallah makko jido waagi de weti pat derdabe tato tan mande to ko mi mani mi be mi ka wallahi e te fe be wadde hatu burhanakum wadde hujjam ko wiata bar bo be do understand e laari hatu mi widu e no me wari déclarer mos kene be vindi bo écrit jippina groupe jido da ko mi wi da ko mi subhanallah alla nangi be suba de gote mi juliaro de wonu dina jangal mi yalti mi juliaro aha de déclaration ma wari subhanallah do pat makruji ko tabe wi abe bulna magallo dofla magallo yarnina subhanallah dina Allah azza wa jalla annabi sallallahu alaihi wasallam mai din islam yukti aftayno duwadi ila Allah azza wa jalla odo maya odo wara jabana odo o wara min do dabi kono min do dabi kono mon be maya be wara jabana be do hadina Allah azza wa jalla alaiha nahya wa alaiha namut do sunna nabi sallallahu alaihi wasallam min yeda do maka woni maya da e do hala makru kany wadi merci mon isa kulli kada déclaration min de moy français ma sa contani déclaration kulli nga be de français do mi andi français atoy to be arabia no andi kakilo nan to be fulfulde amma be français écrit on bo on kana andi amna de andi français ha on yi pare ci mi anda français tum be wala be billa junul dem wadi hande ko junul Allah rene be Allah wa zawjalla mi kan makara lazina min qablihim artune be annabi sallallahu alaihi wasallam be adi makruji duddi masin wato da bareji kalludi ngam habe tilfa annabi sallallahu alaihi wasallam annabojo mai en bo habe wada noy fayin habe tilfa annabi sallallahu alaihi wasallam e habe timmina dina mako Allah azza wa jalla fakhara alaihim fata Allah bunyanahum min alqawaid Allah bangidi warani madi mabbe daga ha danganange wato daga ha fondation Allah irti fondation ma timmi to fondation wala bo fakhara alaihim sakum min fawqihim bi kuma do ido mabbe bay gonyo makruji da bareji kalludi batalo ilota do mabbe to godo wi habar be dina Allah azza wa jalla habbe may na wawatade be mo haba be dina be Allah azza wa jalla kay Abu Talib yake Abraha jibi suudu ka ba be annor be kangeri be chardi o mofti o wari ndo wadi noy o wari a tawi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake may annabi sallallahu alaihi wasallam waray o widim daraja mama be ka kama be acci waro yibbina suudu may do o hora suudu may haadu me himbe wata jinta kam Muhammad ka haadu me ha yemen yata hijja nde wari o hosi o dangi gelodi ka pat wane goddo wurti wane nasti Abu Talib Abdul Muttalib plutôt Abdul Muttalib o yayi tabi kankon mawdo makka ya kene o si kankon mawdo quraish ko en kankon bana lamdo mabbe o tawi o remo ne ndibe yidi ko waddima a wari hala négociation na wi kay hala sudu ka bakam négociateur mi ka ngelo ko na min on haja min hebata min bira min hebata wala ko min yara bi kon do mari haaje ko samdi be hokkita min ngelo ko na min o wi do teddungal mama mabbe ka kay mabbe ka kindoro en ma min wari habi timmina dum o sukla tama hala ngere ko tan hokkitema mi tammina goddo mardo hakkilo na sel alko goddo ginna do kay fa inna lil bayti rabban yahmi sudu ka bado mari moyena tanu hande bolla do wayna du wa man yurid fi bil hadi bi zulmin nuzikum min azabin alim ko goddo habbi hallende habbi ni makka hallende hado Allah ngita mo o numini makka do hallende tan wa man yurid fi bil hadi bi zulmin nuzikum min azabin alim subhanallah o do hay tazini o habbi ni makka do hallende nokkure do Allah yengita mo ton haytazini odo ha men hangawde do o habbini nokkure do hallede Allah yengita mo nuzikum min azabin alim nayanga tan ma yengada nawna ka Allah bangi yengita mo Allah do ne dina ma ko ne renay yaman hande ha hande de talakari bana mari wala golfe persifu habe nasande golfe be salibe hakkin talaka ko
nabe non pusa suka bada hande basi boy do tokkibe kanyo dina Allah azza wa jalla himbe wada be to modi be sunna timmi e chobe go timmi do be tamma dina Allah yake mo Allah wada sai be fere satibe wayna la sari muktadum nabanina Umar barama radiyallahu an Usman barama Ali barama wala fa rashidun bawro islam ayuti ko je fere hakaza de rabe kanyo Allah wa zai fakara alaihi musaqu min fawqihim Allah wadani maji mabbe do daga ha asjimum ssmum fakara alaihi musaqu bari gono Allah jibbini wasi daga les sakfu bodume bo yari do mabbe wa ta'amul azabun haythu la yashurun Allah bagini wadda be yanga da wakkati dume wakkere jihabe tamay sam summa yawmal qiyamah ha duniya kada banni Allah wadi be summa yawmal qiyamah den hoti yani dangal bo Allah wa zalla yukhzihim bustabe ha duniya Allah halkabe wakkati be tamay sam subhanallah elwi ko mo haba be dina Allah halka mu hanno kurinde o tamay sam ha o tammata onana no bellumatun hatun Allah halkata mo wakkati o tamay sam Allah nangam eno non ha dangal bo Allah bangi yukhzihim Allah bustabe wa yaqulu ayna shuraka alladhina kuntum shaquna fihim Allah be toy on hawrin dabiam be on lataki on don nudini be go a wayne kadume wayne kam wayne bo wayde to be hande qala allazina utul ilma Allah ben hokkabe andal kameta mu'minin salihin hulobe Allah azza wa jalla mu'minin modi be hulobe Allah azza wa jalla be wiya innal khizya al yawma su'a al kafirin andu mustu hande kam be kallungal pat be kallum kala ko wala tapat woni do moy do kufrani be jawmira subhanahu wa ta'ala moy woni hefebe allazina tatawaffahum malaikatu zalimi anfusihim be malaika warta mayna be alhaali be toyi ko e mabbe be shirkan go jawmira subhanahu wa ta'ala be soyde jabal gonelabe be salal go islam hande do derabe hande to goddo mayo o na o jullo na sata aljanna Allah azza wa jalla bi wa man yattaqi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa fil akhirati min al-khasirin e ko moy dabbe ci dina fere o remiran Allah je wala bunga hangal yottina mo Allahu azza wa jalla ngal nasina mo aljanna ngal hisna mo nasigo jahannam Allah may jabanta mo de may kuluti islam tan to inde ka nasa aljanna o hisa jahannam yande dangal no wata o tukka islam falan yuqbala minhu wa duniya ma Allah jabanta mo de wal may wa fil akhirati min al-khasirin hala akhira woni be rusmi be nasobe jahannam neka Allahu azza wa jalla moy wete kufrani jawmira moy woni kufrani be jawmira ro kambe be malaika en mayna be toyi koy mabbe falqa wassalama ma kunna na'malu misu kambe do be do no wi'a kambe do be do lara wala ko batta ko dumeju be wi'a wala be wala do kallugal ko betel bani be tare dangal dita kana masibo tebe bala innahu alimun bima kuntum ta'malun accu Allahu azza wa jalla accina Allah bangide do o andi de ko don no kuwano fadkhulu ababa jahannama khalidina fiha nasidamde jahannam on dummo be hayite fa bisa masal mutakabbirin jahannama do halli jodorde haybe mawnitibe Allah wuri hala montande satti hababal mustakbirun hato wari inna Allah la yuhibbul mustakbirin haada bodime fala bisa masal mutakabbirin halli jonde dum mawnitibe kulli bil mawtadum hono yiddune basi kan wata bi adamajo sala jaban go islam junta do masalan hamen de biyama junta ana yi usalen do kayi goddo gonga der mabbe na goddo fere balle do tafsir mako no la ka usalen goddo mo mata dum fe manen jangi watti wala ko wonta dina sam kanko ka o tamma ko wongo dina alfu won dina mayde babbe watta maydo de fodde bawde mabbe kone la kalifu la nasa illa usa an habdu kone dina kana kan gota to himbe do fodo tirabiya makaza ko kaza wode pat andu wala duniya don ton ko di bara fodo sita ladan hafuro amena ko jukira ladan kuna nadala wala tun amma to warti kaza do jukili fudan tumaji fudan ko wadi nga hajer fawdo fere ngam min tan mi wona hado dume hado haban dinal Allah azza wa jalla e pat en wallo tiralu islam rete kanyon dirrabe himbe Allah hokki mon de non marata yakeji mun boddi ita fasa jangi haje kugal jota ko lutiyama dimi areta fayin aydi be tona ma ha kugal malla boni tifunwa wallir islam hacce de maado masalan ku so bien 5% do kabara fi sabilillah hala ballugo dina islam masalan jangirde ati men jangirta dume allu haje dume qur'an yara had bol jangirde iko fer janga malle be bala ko be windira don na wala
no wagi wadu haccede ma malla walla fitti ma ay sani jima abiya min kaccede Allah ka tan me man ko bi borte me be cappaji inshallah bor woni kaji Allah azza wa jalla bani ma do men be ma islam do marta sembe amma wi'ete ka sem mallum tan yana ka mallum ka pat be wadi gite do mum amma nan ka wala mo fitti ma habdu wona islama kono ya be yamani kon kana wallutu islam a walliti o do no jangirta goddo fere a walliti duniya jangira no kuje goddo fere yata satira banni en wallutu tan islam do marita sembe no islam wonirta hamen e wonirta ummatore men wonirta ci men e habi ko men amma to nanon dum jurum dum derrabe e bi mawnitare dum salugo gonga tafsiro do biya kadabbara kufar min qabli haula al mushrikin al makaida li rusulihim hagiya hufrani be jawmira subhanahu wa ta'ala be dabbareji kalludi ko arti mushriki quraish be wadani annabi mabbe dabbareji kalludi je halkata be je toskata be je torata be wama ja'u bihi min da'wati lagi be ko torata de ko wadi dum go donanu ji gonga bay go be torra annabi may be torra da'wa je annabi may watti fata amrullahi bunyana min asasihi wa qa'idati fi jawmira subhanahu wa ta'ala warani madi mabbe daga ha aslimu wa qa'idati bi aslimu fasakata alay musakfu bi pudo yibbido mabbe watahumul halaku min ma'manhim halakoy wadade be ha holare mabbe ay me cugoni wato himbe to wibi haban be ne laabe be haban be da'wa je ne laabe may waddi do alla may halkande wakkere be tamay sam be jodi der salon jima be me jira do mabbe suudu yibba do mabbe dime baygoni o nanon alla may baygoni alla mi halkande wakkere be tamada wakkere dime be tamata sam fasaka dale musaffu mi faqim wato mi bipu mabbe do ido mabbe watahumul halaku min ma'manihim halaku tebe hanu kure marino holare min haythu la yahtasibuna hanu kure betamay sam wala tawaqquna annahu yatihi minhu betamay Allah halkira be majum Allah halkibe gatto kayo wi ko modi haba be dina Allah azza wa jalla kan ko Allah halkal mu Allah halka bu hanu kure de o tamata sam onon der projet ji mako onon der dum der bellum ji mako der pippita mako haba be islam o yaw ganni gallo wadi gallo Allah nangamo siru ila jahannam Allah mananga mo yara mo toy jahannam Allah rene Allah bi summa yawmal qiyamah e hayani danga bo Allah azza wa jalla man yafdahumullahu bil azab Allah bagino mustabe be yangisi gobe wa zillu bi Allah bagino tuskira be yangisi gobe yangada wa yaqul Allah bi ya bi aina shuraka'i min al aliyati allati abattumuha min duni toy kawti dabi am be ibgo rewete be on rewe an no kulutiyam yarfa'u ankum al azaba ngam be may wara hisna mon yangada hande kam وقد كنتم تحاربون الانبياء والمؤمنين on lattake on do haba be annabo en on haba be mu'minin watu'adunahum li ajlihim on do honnabe bo konnago satu han Allah hosa ko nasla jahannam ko to mi do Allah woni annabo do dum do tukki hayoti hande en vino al ulama warasatul anbiya annabi sallallahu alaihi wasallam wi modi be kambe ronti annabo en ronti men annabo be annabo fu wara be tokke dina artunoro wato annabo ko sendi annabojo be modi be ni modi be sunna yeccobe gonga ko sendiri be beedume wahyo jippadde wana mo jippata do mabbe amma be padde gotel ne kam Allahu azza wa jalla holli man ka habbugo be annabo be mu'mini mayo banni ha dargal banda man e weti padde dum do habbe may qualité fere qualité ji fere sinano derdabe goddo wi haban be sunna be téléphone on saltero be do ni haba be dina Allahu azza wa jalla ando mo andima adarani ando ni jurude mo dara waje ko goddo goto wala to be film mo hawla ka yimbe tembe bi jare waje may do tebe dona hatwa jengi mone be biya sunna be janja ndamin da sunna nabi sallallahu alaihi wasallam beta sunna ndamin daka ndama da Allah dina ka dina Allah azza wa jalla mu walli kama Allah wallandu mu wallaji da bu Allah wallata mu wala yansuranna Allah man yansuru Allah wallahi Allah wallan ko mu walli dina mako kone annabi sallallahu alaihi wasallam wonno be habde habe torde mona baramu habe wala ni pat Allah sadi Allah redi mo mai amma je be wi'a no barana mo bare baraba subhanallah himbe je baran annabi sallallahu alaihi wasallam pat be mabbe no daga be baraba annabi je mo be dawridi le arabe pat fotti di ha barama ko bo baraka o mai mo reni mo wallahu ya'simuka minan nas Allah wi annabi jo Allah rede te himbe be fotay be barama de dabe hala habugo be Allah be annabo ndo dum hunde kulninde masa hande himbe do haba be dina Allahu azza wa jalla dara laka musta holla dina na banni dume law dartida ko Allah darji dai
hosa shehu e darji dina takka photoji mum dawa hosa fajiri hosadi malla bo jiha nder vitre bo wara fufo be o soda hude roktume mi anda inde mai o fufo wara hosa dume wara o titani mo wiya shewa mariya mi andi fakat ko mi andi photo on bo mi andi fakat aka photo mari baro o do adjo hondo o yaha yenade goddo nder kabrire wara wiya o yoba cede mako wara o joda fani yenade fani wara o dari hola shewam na minon jiyaɗo tokkuɗo maka bamala aɗo andi kanjum kam ko o joɗa sirif ha reɓa wattu bana so jami mo na ɓeccamo esti sodiro daga wona sa ɓeccamo to a witti yana cum dano a watta mbe feere boɗo jooɗi galle oɗo jooɗi gallo kanko fu gata to waɗa erreur o wiyamo allah am cheikh am ladde pat halde ɓe jeftidi ladde halde ɓe sankiti gure amin cheikh am matin allah mata amin min jirum ɓe cheikh am waɗama marsi an subhanallah ɗo ɗo baniɗo ɗum jowana hada shirk na tonita goɗɗo mayɗo to ayimo wima cheikh nana hatta goɗɗo feere waji balle sali o wima goɗɗo wari waddi shir makko be arabiya ka jogatata e be nana nde woli woni goɗɗo may se annabijo wurtini jungo a yenade mum hofnimo de miɗo kana jellade ɓe baɗɗe mere ha gawde a wiyata banni kam minin ɓe wi annabijo ma waɗa ɓe yimo bantahi o yehi sa ɓongarami ka sili nga jungo makko tan mo guiya makko kana kayɗinayi ko ɓuri hayɗin go yigo ma bante na ɓuri hunnugo o pan mako ɗo kam be ha sa ɓongarami ka ɗo ha suudu moyna ɗo ɓe de kaza o yehi ɓe yimo o waɗi bo beɗi me mawlidi bo waɗi be équipe bo bana maga wala malaika ujune kaza o wat jikka ha mawlidi jikka ɗo ɗo pat derdaɓe ɗum dina allah ma ɓeyɗi ɗum ɗon warta dina allah talo janata ɓowelle warta dina allah allah wi annabi je bo warta ɗumen kañum wartata ɗumen fewre waɗata ko dina allah kam konde pat himɓe je allahu azza wa jalla waɗa ɗum ɓe waɗata wangina dina ɗo konde ha dargal kañum habre maɓɓe may ɓe gagnata ha guermay ngam habre be moy habre be allah be annabi sallallahu alaihi wasallam qala al ulama rabbaniyuna modiɓe huloɓe allahu azza wa jalla wiyaɓe inna zulla fi hada al yawm toskare hande kam ay ko al ulama rabbaniyun wato modiɓe wonoɓe bana no allah yiɗi ɓe wona ka wiyata al ulama man ar rabbaniyun na buudoɓe na siroɓe na sippoɓe qur'an heɓa dala na fiɗoroɓe be qur'an kamɓe ɗo dina allah on allah wi annabi joɗo ɓeyɗi yotta ɓe na ɓeyɗi mbardi ɓeyɗi ceede ha toon to ɓeyɗi nga haɓe ɓeɗa duniya ɗo fu naɓe ulama rabbaniyun allah waɗi en hula allahu azza be ko allah may hokki en ɓe wiya yande may ɗo nde ka hollima kamɓe kaɓe hisi modiɓɓe go modiɓɓe rewoɓe allah may huloɓe allah may woɗoɓe bana no allah may yiɗi ɗo kamɓe kaɓe hisen yande may ɓe wiya inna zulla fi hada al yawm andu toskari ha hande nde ɗo wal azaba be yangade ala kafirina tabiti kufrani billahi allah wa rasuli be nala mako allazina takbidu al malaikata arwahum fi hali zulmihim bi anfusihim bil kufri kamɓe on moy kufrani be allah may be nala mako kamɓe on malaika waɗa tamna yonkiji maɓɓe ha yake ɓe toñiɓe koye maɓɓe be hufrango allahu azza wa jalla fastaslamu li amri llahi narawul mawt watenda kam dabare wala ɓe rewɗiti ɓe hokkiti allah fi maɓɓe wa ankaru ma kanu yabuduna min dunillah ɓe yankide de ko ɓe ɗon no rewa ko luti allahu azza wa jalla wa qalu ma kunna namal shay min al ma'asi ɓe ka minen ɗo millatani miɗen no yedde allahu azza wa jalla wala ko miɗen no yejira allah fa yuqalu lam kazabtum malaika mi wiyaɓe on fewi qad kuntum ta'maluna ha on waɗa gedde may mangol gedde may ɓe shirku billahi azza wa jalla yeddugo allahu azza wa jalla be soyde jaɓango nelaɓe be jancugo nelaɓe be wigo haɓan be dina allahu azza wa jalla inna allaha andu allahu azza wa jalla alimun bi amalikum o anduɗo kuuɗe mon on fuu moɗon kulli ha kalamaje wasa jasikum alayha allah bagel ɓe tami warjugo mon dow kuuɗe may fadkhulu abwaba jahannam nase dambuɗe jahannam la takhrujuna minha abadan on wurtata ha nder jahannama ɗo ha foroy kañum en wi yimɓe ɗiɗi on wonata jahannam inna allaha jamiul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an allah muɓan heferɓe ɓe nafiki en ɓe fuu maɓɓe ha jahannam ɓe duma nder jahannam allah reno en fala bisat maqarran lillazina yatakabbaru anil imani billahi wal ibadati wahdahu wa ta'ati jahannama ɗo halli wonorde moyen wonata ha mage lillazina takabbaru anil imani ɓen mawnisi ɓe jaɓi ɓe sali nutnigo allah waɗi ibadati yerewgo allahu azza wa jalla wahdahu wa ta'ata ɓe ɗo tango allahu azza wa jalla kamɓe wonta jahannam en wi mawnitare derɗaɓe ɗum hunde hulnide masine hande goɗɗo feere ɗon a wiyam mo allah falliɗini zakka ɗo ndano a ittirta zakka o wiyama zakka ɗo wala ustas ha dina on famay kowoni zakka nga zakka ɗo
taxe ji gouvernement mi yobata do be impôt ji do woni zakka zaman annabi sallallahu alaihi wasallam gouvernement honna na banina be no ban mo taxe ji kanyo wodo no prépara guerre ji wodo wada nini kanyo on tawo mi do ba bisata zakka muji be on larta shara bodum alla boy allazina la yutuna zakata wa bil akhirati hum kafirun be urtita zakkaro be ukata zakkaro fakat be hufrani be dargal to goddo andi dargal do kana fakat urtina zakka mako ndi fa do wagi hamen mumni tare may do wagi hamen munafiqun ma aksarahum jabana bi munafiqe do jotana be wura be don fakat enon nafika ko yemi tare goddo nyukira kefera ko wangine islam kanyu ka to goddo o mayri be may ka o duma der jahannam amma nafika ko je fere kanyu ka be geddal annabi sallallahu alaihi wasallam munafiq salas iza hadasa kaza wa iza wada akhlaf wa iza tumina khan aya nafiki jitati to wolwi o fewa to hola mari me o zamba na banina ne kan kujitati may fere wadi nay kanju may do kam dum gedde on kanju kam na kanju ka dumnata goddo der jahannam amma kanju ka be geddal to bi adama jo wadi dum amma je nifaq de be wolwanta do kanju bi adama jo nyukkina dume kefera kun woni akande mako to wa izala kullu zina amanu qalu amanna wa ja khalu ya shayatin qalu inna ma'akum inma nahnu musazirun te be hawri be tana julbe be biya min do on di be mon min do jancha be tan be ya ko di biya tama julde wa do ka hala intérêt personnel on amma ke mi wonde be mabbe sam nafsu shay goddo wara jula julde biya min ka mi do jula julde tan amma min ka kala ko be wiata pat min ka be gondi nay min ka min ko bari min ka ngam min ka min nana mi yami matine be fere ko be biwon la banina bani nafiken be mari be nyukini nifaq be wangina dime islam wajara tam toji buka asam wanja qulu tasma li qawlim sifaji mabbe dudi masinde kadira be mawni tare do se be abda itta ime tugo mawni tare do bi adamajo kala ko Allah hokima pat andu Allah hokima nika to andi bandini ka yawata takale de wala ko amari e do mawni tare may do de kam tata mawta may nasina ma jahannam ngam salan go Allah be ko annabi jo wido salan go modi be sunna kambe ka buray be loni satan jota masala na jodi do bolle ngola tan nadum wolde am nadum wolde mama be ka kam na wolde ko mojo dum wolde moy wolde Allah wa azza min ka ko me bata bat min badisina manaji may do hanu pimon be bolle den famata ngay fama bolle Allah wa azza wa jalla da banina do tan to ajabi ma fanim abadani hore ma khairu to asali boni me wala ma to rise hore ma walakin konde mo jodi yesma kan ngawol me wangini gunga kan goto wangine ma dime alla taskar mo inna allazina yaktumuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fi kitab ulaika lanhumullah wa lanhumul la'irun ni bonju kita dede ko alla wangini ha qur'an redo be kande annabi sallallahu alaihi wasallam ba alla bay wangini ha qur'an be do alla nalan be malaika nalan be kala ko nalta pat nalan be ni ka wala no modi boji kadime yukkinira gunga be inde hikma be ilaran gono kureno woni laran go kaza no woni e de andi balde mana fotina to ala yukkine gonga may bani ha maybo ko wiata Allahu azza wa jalla kanyon enen bo to nani hunde do anka konto ma kam hunde may ne sahi ndena de sahi jam jota burna pat de dabe be do sakni bi biama malli men sakni be minani wayne wini wayne bo wini asak anu sak am tan sakni do malli ka saklayma nga an fu Allah wali ma hakkilo do ngam ha Allah may hitira ma be maju afuna andini awaman heftugo moy mo jibbojo kulu Allah moy mo jibbojo fami ko jangina do awaman hefta ko anka mallu par anana do yoda bi mani o derda be haade do mari dariqa tan limtu tijani en do mari ado mahdi en do mari ado qadiri en do mari ado en do mari naqshbandi ado en do mari jafari ado en do mari shia ado en shia ma en do mari gebe didi imamiya en be jafari funana de shia secte je islam ala nyaado en limtal ko bisappo ko nyaado do kala secte par bodo mari himbe mun no yoni sadum ci yelo ni yande asura da burna par mofta himbe be wala nyamdu gertode dume be bana be cede himbe adu fla gertode mabbe ngadume be la kon to goddo hamen do heban nyiri do heban dala do acca dina mako ayabe ko yarta himbe shia asura ayata na kanyo nyane be tappata bandu mabbe do be fere maya jur soppo balli mabbe be ma ngam be bari aliyu be bari dume Hussein tani ko annabi to be defanda non goddo mata waka Allah a yengita wala ngam mako nasu sheba na ko ni christianity be yama masalan Allah tagi annabi Adam alayhi salam hadi mo nyaam mo golgal de o nyaami legal go Allah be medi mo aljanna jotta kadume
Allah mai ha ya fa pesheji bi adama do kañum yerɓi ɓinguel mako ɓinguel wara ɓinguel dañe nder himɓe lora baragel ha Allah ma yafa ɓe himɓe daga annabi Isa waray bo kamɓe bo ɓe yeyno mo kamɓe bo no kitaba ɓe nga kanko ko wari ko duɓi ujune ɗiɗi na banina ko dayrama na banina ɓe wi 2018 moy on wiyata e himɓe jide ko artimo bo hakkilo nangata kañum deraɓe goɗɗo sey wata hakkilo iya malli men sakle malli men ka sakla yima an tan be hoorema tawdi brodiri julde do ni ate fa moy tela moy waawi yotugo to ala yogol go fe ka nyogol ka tela do waawi yotugo mo jona mi yarna mo dimta garaji se banni ko andi pat banni se dina matan dina makaro yebi banni malli mo sakli amin mi kam mo jabani pat mo tokki pat jabal tokku waydi may yede danga kana ka sakli sana inshallah de sakli sita seti wadi deddi ma hori ma la kara hafte lawol lamgo lawol sunna nabi sallallahu alaihi wasallam lawol qur'an be sunna de no salafu salih famir dinalo an kala lawol ma halli ne ka derabe Allah handu ten e Allah wadi go enen tokka dinalo en fama ka en tokka banano ka woni en tura Allah bo ta wala sifa mawlitare ha berde men Allah handu ten Allah tokkini sunna nabi sallallahu alaihi wasallam Allah wadi me faalo be qur'an jangande famande kusna be mare كلنا بخير واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين